sura 2 feuille 2 masalu misal mabbe ngal kambe hombe kambe nafiqibe ka masal alladhi no wayno misal on neddo istawqada naran hubbudo yite falamma adaa'at tumakala yite ngen jalbini ma hawlahu takko makko dhahaba Allah alla jabita bi nurihim daygu mabbe ngu wa tarakahum waccabe fi zulumatin ender nibe la yubsirun tawabe yata summu be do ko be faado be bokumun mbobudube umuyun bombe fam kambe la yarji'un be rutota ko e yi'ugol e nanugol aduna aw ka soyibin madum hara misal mabbe ngal hino wa'i wano dulere minas samai wonde ka asama fi hara hino e nder mayre zulumatun nibe wara'adun e digge wa barqun e maje yaj'aluna be wada aswabihum kulli mabbe din fi adanihim kander noppi mabbe minas sawa'iqi immorde kulol digge den kulol parnyitte den hadar al mauti karentagol mayde den ka evutugol mayde den be onali be dada wallahu alla muhitun ko hubutudo bil kafirina heferabe yakadul barqu maje den ebba yakhtafu de wippoto abisarahum gite mabbe den kullama adaa lahum tuma kala jalbani be mashaw be yara fihi ndegungu wa idha azlama alayhim sidana nikebe bamo be darodon walau sha Allah si Allah no yiduno la dhahaba onabayno bisam'ihim noppi mabbe din wa biswarihim e gite mabbe den inna Allah no Allah ala kulli shay'in idu kala hunde badirun ko wawdo ila ka hore dow ila ka yettuden darso on haka timmi do aya nogay haka to den do kadi qissa no do sababu nuzul no do eno numéro téléphone ji din 628 60 53 09 même numéro e réseau ji din fosi ona areba haray on nodda e di do fi humpitagol qissa koni do kon sababu nuzul kon do kon ma dum yiltito don ka tafsiru njano kono do ko menen to sokobe mene wombe ekkitade ben haldi wadugol o do darsu fi no men nabira gokkun ya ayuhan nas alla dal kono yo yimbe ubudu rabbakum rewe jomi mon alladhi on khalaqakum tagodo walladhina bim min qablikum aditibe on la'allakum hino gasanon tattaquna hulay allah alladhi on allah ja'ala lakumul arda wadan do leydi din firashan we itande was samaa wadi asma'un bina'an mahado wa anzala ujippini minas samaa'i wa itika asama ma andiyan fa kharaja o yaltiniri bihi sabundiyan dan minas samarati imurde bibbe ledde rizqan lakum dum ko arske wonande e pika jangugol kala kayi don mattahum bimana wada kun don wano masal kono kankun hikun jutina hikun tura si on yi kun wada maka hore alif tajjo maka hore yanare haray dun no holli yon podu masalan hino do kabe ini do wasamaa on yi kun wada kun ka hore alif tajjo don binaan kun ka hore alif ko dum do wiete maddu mo hara ko do woni maddu lazim mana maddu podetedo waddi do podegol on faami Allah subhanahu wa ta'ala dali fala tajalu watan wadan lillahi wanande Allah andadan sanamuji wa antum tawa ono ta'lamuna hidon andi wa in kuntum sallati fi raibini do nder sikitare mimma nazzalna yo alqur'ana mo men jippini ala abdina edo jiyado amen on du woni nelado muhammadu awa he fatu awa adde bi suratin simore min mithlihi yeru qur'an awa wadu noddon shuhadakum seedebe mombe wonde dum don ko onon jippini min dunillahi harano wona alla de in kuntum sallati ke swadigina ko gongamo fa illam taf'aluhu sitawi on wawali huude dum fewndo do walan taf'aluhu haray kadi on wawoyta huwoyde dum fattakun nara so jabi non hulenge yite allati ngen waqudu hannasu hubbitiroytenge yimbe wal hijaratu e kaaje uiddat nge marana malil kafirina wonande teferabe wa bashiril ladina weltinir ben amanu gomdimbe wa amilu salihati be golle moƴƴi anna lahum wonde hino wodani be jannatin aljannaji tajri hino ila min tata sengole maji alanharu candi kullama ruziqu to makala be arsika minha ka aljannatum min thamaratin immorde bibbe ledde rizqan arsike qalu bayna hadha alladhi asikai ko arsike ruziqana arsikano de min qabilu nane paske hara hino nanditi
kono sibe nyami be tawa der on nanda welendi ndin dakam meden gu on nanda wa utu be no okkore be no addane bihi kal jannaton mutashabihan nandudum baawo on nandudum none walam noden be fiha der ton azwajun sonnabe mutahharatu labbinabe be nguli di yata hurgo be nguli di nyittotako be nguli di jibinta be nguli di filotako lernde wadda fala da di wohi di wadi pere wahum kambe fiha kander aljanna ton khaliduna ko be luttata yalla koren odo aljanna be do hurul ayni be allahumma amin inna allaha anen ala la yastahi kanko alla o amata kanko alla o accata kanko alla o hersata di firoji do tati fo ko ayo wondo jentade ko ayo wondo finade hida wayi firirde amma innu gongol inna allaha ala la yastahi o hersata wona hoyre wona yennugol mo kanko Allah o accata o hersata kanko dum hersina naki mo bi ma'ana an yadriba de o wadata masalan misal ma ba'udatan ko fatata son soliwil sababu nuzul aya on no wodi konnun addi yo Allah wolu dum on nodda ka numéro téléphone ji ma yiltito don ka tafsiru njano fi yon waawu humpitade onon tawbe ben hino haton jini humpitagol amma menen wombe kitade ben don hawrani men taw fama fawqaha ma ko buri son soliwil seeda fa amma alladhina amma ben amanu gomdimbe fa yalamuna kambe be andi annahu misangal alhaqu kongal gonga min rabbihim immode ka jomi mabbe wa amma alladhina amma ben kafaru yeddube fa yaquluna be wiya mada arada allah kunnu allah fandi tori bi hada e wadugol dum do masalan misal kullum son solihum ko fiyenu allah fandi tori e wadugol dum misal allah jaabi yudillu bi mo majjinirangal misal katiran ko dode wayade be mo fewnirangal kathiran ko duudi yalla waden jiyabe be ngal misal fewnirte amin wa ma yudillu bihi alla no majinirtangal misal illa al fasiqin sona ben yalto be doftare makko kom ben yalti ko doftare alladina ko ben yanquduna firtu be ahadallahi ahadi alladin kondon ahadi ndindi janguno den ka fatiha to wonde ko antum alla me rewata ko antum men dabbirta ballal kala ahadi ndi don hakkude meden e Allah kal qur'ana hara on yiltoto ka fatiha ko ndin ahadi min baadi mi taage baawndi hawdama wa yaqta'una hibe taja ma amara Allah bihi konko Allah yamiri e mudum an yusala yo jokke wa ifsidu woni endan dan woni ko faanda jokkugol endan wa ifsiduna hibe bonna fil ardi kalidi ulaika bedo humul khasirun ko bedo woni perdube kayfa takfuruna billahi musibbe julbe tagore ko honno onon yeddirton Allah ko honno susirdon yeddugol Allah ko honto tippoton yeddon Allah wa kuntum on latiki am watan hari ko maybe adi goddo jibinede ko maydo masalan ni min Abdullahi kala tanirawan on ko maydo taw fewndo do paske mi hebali taw hay biddo jombado fewndo do mi hebali biddo jombudo fewndo do fa hayakum o wurniti on bimana enen tagabe ben do nini min e bibbe annini e ono wonbe jentade o wurni thumma yumitukum refti o waray o masalan min Abdullahi kala mama sorobe am ben di do kala pati be am ben di do kala be do fo be woni warabe fewndo do thumma yuhyikum refti o wurni to yay non on non kadi on fab thumma ilay refti ko faade ka makko turjaun woni ko ruttete don huwa alladhi ko kanko Allah woni on khalaqa lakum tagan don ma fil ardi bihi kon kaledi jami'an dendangal ko Allah tagani on ko nonje kala ko yida ka hore leydi do andu ko fima mo'inira ko anje jettu hutora si wonara hebi dalil ka alqur'ana ma ka sunna wonde no harmita hutor thumma stawarifti o foto ndiroy ila samai faade ka sama fasawahunna o fondi ndiridi o feppindiridi sab'a samawatin jeedidi kammuli jeedidi wa huwa kanko Allah bi kulli shay'in kala hunde alimun ko andudo haray ko do dars men do kadi gasi musibbe julbe yilto de rewto den dum do